En mari almaamiiɓe wonuɓe sabu en fop hiɗen anndi, hiɗen seedi, hiɗen seediti. Kambanɓe mawɓe wi'i wondema si ɓe hewtii ɗo, ɓe fillitotaako argol tawa men ɗo. Mawɓe ɓen ari haa hewti ɗon, wona tawa lebbi 3 tawi mawɓe ɓen maayi. Ɗum ko yeeso men waɗi en fop. Ɓen ɗon almaamiiɓe kondanaaka. Ɓen ɗon almaamiiɓe war wonɗo sabu goɗɗo maayi on, on ɗon kondanaaka. Mayɗo on kadi wasiyo wi'a wondema si mi maayi naɓee lan e juulirde kaariire, waɗanon mi du'aa'u. Almaamiijo wonɗo ɗon on inna furee on ɗon neɗɗo waawataa naatude e nden juulirde ka o julnata ɗon. Yahee kadi haa ka o surretee ɗon, on almaamiiɓe ɗon kadi, almaamiiɓe ɗon ɓe immoo ɓe inna wondema woɓɓe iwra Senegal, woɓɓe iwra Amerik, woɓɓe iwra Canada, woɓɓe iwra Australie, woɓɓe iwra Guinée Équatoriale, woɓɓe iwra Sud Afrique, woɓɓe iwra Cameroun, woɓɓe iwra Côte d'Ivoire, woɓɓe iwra Sierra Leone, woɓɓe iwra Liberia, woɓɓe iwra Cap Vert, woɓɓe iwra Gambie, woɓɓe iwra Mauritanie, woɓɓe iwra Maroc, woɓɓe iwra Europe, woɓɓe iwra Asie, yahee fottee ɗon, ɓuri 4000 à 6000 personnes. Tamure junngo, wi'a wondema ɓen ɗon ɓe surrataake e yeeso ɓen ɗon. Ɓen ɗon le yahuɓe ɗon fop ko yehiri ko sabu yo tawe surrugol ɓen ɗon. Ɓe inna ɓen ɗon surrataake ɗon. Awa yiltoɗen ka juulirde ka ɓe innanoo yo ɓe juule ɗon, yo ɓe juule ɗon. Awa yiltoɗen e nden juulirde ɗon waɗanen ɓe ɗon du'aa'u. Ɓen almaamiiɓe ɗon ɓe inna ɓe waɗantaake ɗon du'aa'u. Ɓen ɗon on mooɓondiraali ñaawuɗon ɓe ka suudu karamuko, ka suudu Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiya. On mooɓondiraali onon mawɓe ɓen ñaawuɗon ɓen ɗon. Waɗuɓe ɗum, hiɗon anndi ɓe, miɗo anndi ɓe, Alla no anndi ɓe, hiɗon seeditii kadi ɓe takko mon ɗon. Ɓen ɗon on ñaawaali ɓe. Woodii mawɓe wadduɓe, mawɓe ɓe kula ɓen, mawɓe men ɓe kula ɓe hoolorɗen ɓe Lagine fop en alaa moolorteeɓe, hooloraaɓe ɓuri ɓe kula ɓen. Woodii kadi almaamiiɓe wadduɓe laamu ngun e ɓe kula ɓen, ko barki Alla e wakkilaare ɓe kula ɓen, ko ɓe kula ɓen yeetii laamu ngun, jokkee laamu, menen tertoɗoɗon men e diina amen. Si on fijirii ukkagol e diina amen kan, men waawataa on yaafanaade ɗum. Si ɓe kula ɓen uggini no ɓe huli gokku tun ni, harayno hannde ko ko Ceerno Abdul Hamiidi waɗaa ɗoo kon, ko ɗum ɓe kula ɓen waɗetenoo. Ɓen ɗon almaamiiɓe on kondanaali ɓe, on ittaali ɓe ka juulirde ka ɓe woni juulde ɗon. Ɓe haɗii goɗɗo naatugol ka juulirde ɗon juula. On ɓe hendike mo, ɓe dumbii mo. Ɓe dumbii on neɗɗo ɗon kadi, ɓe dumbii mo sabu tun himo wowli goonga. On ɗon o dumbaama, o waɗaama feetuɗo. Jooni o suusataa yaade ka juulirde ɗon, o juula. Ɓen almaamiiɓe ɗon hiɗon anndi ɓe, miɗo anndi ɓe, Alla no anndi ɓe, hiɗon anndi ɓe. On mo ɓe wi'i no feeti kadi no anndi ɓe, himo wuuri, himo selli. Ɗon on kondanaali ɓen ɗon, wi'uɗon ɓen ɗon kañum wota julnu ɗon, parce que ko ɓe waɗi ɗon kon wonaa ko waɗetee. Ɓen ɗon on kondanaali ɓe. Awa ko nii Alla addirta huunde waawaynde wonde sabu yo yewte haqiiqa. E jaka wayri hiɗon waawi ɗaɓɓutude goonga, e ngal ɗoo en faamondiray. Meɗen faalaa yo mooɓondir ka suudu, ka kayborru karamo, ka kayborru Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan, lanndanoɗen men Mamadi Doumbouya, retour Cellou Dalein Diallo on immédiat. Meɗen faalaa yo mooɓondir ka kayborru Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan, lanndanoɗon men sortie Aliou Ba Modèle ko ɓuri e yaawude. Meɗen faalaa onon mokobaaɓe ɓe Labe ɓen mooɓiiɓe ɗon ɓe 70 e ko fawi on. Meɗen faalaa yo lanndano men libération Habib Marwan e hollugol men wondema Billo Ba kañum ma e Fonike Menge hiɓe wuuri maa ɗum ɓe wuuraa, laɓɓinana men cer, sabandema men nanii wondema ɓe waraama.